Fuuta Tooro non wadi ko diwonuji jeenday wadi ko damga wadi ko genar wadi ko bosse wadi ko hebbiyabe wadi ko yirlaabe wadi ko law wadi ko halaybe wadi ko tooro wadi ko timat so tawi a ummi ma damga sange lo bali ha wiyan ma dolol wurdawde simali kan ko do damka haadi bangi mauritani tugude yuman yire ha jowol do wiyete ko genar tugude girey ha nereyel do wiyete bosse tugude e wolum hatar ha wiyan ma bagudin ko do woni hebbiyabe le yirlabe ko ciutati yirlabe jeeri yirlabe ala yidi e pesnabe pete njuru ko deul mudum tugude nyaabina hawel ma dar e tugude abdallah hawel ma ko do woni wabbule ko do wiyete law halaybe tuggi ko ganki baba dunde ha njurul don kubeje mbadi gorol tiagal dum ko toro tugude don hawel ma ko don tareji tugude tareji hawel ma dagana do wonande dimat dum ko bangi mauritania to bangi senegal en ga lowre dum ala bangi mauritani lowre tuggude koy njorol woni hakkun dembankani e seruga ha wiyan mako do woni o kal bona lalo nan hakkunde semme ha fami e hawre bawde tuggude semme ha wiyan mako do woni ande sinchan sinju garba ko do wete e ko do wete damka tuggude sinchan sinju garba ha wiyan mako do woni bokki jawe ko do woni genar tugude duga ha wiyan ma koylel tekke ko do woni bosse tugude e koylel tekke ha wiyan ma jamil hibbiyabe ko do woni hibbiyabe en wadi non alana alana yirlabe alana hibbiyabe dum ko mbolo sali mbolo birandi njafodon mbolal sidi ja koy hibbe koy yirlabe tiagal dum e ko galoya e lukke nedo mbiete alana tiagal dum non hawel mako do woni cangol gunongol ko do yirlabe kadi gunongol hawel mako do woni kogga do woni law tugude dodel hawel mako do woni tareji ko do woni toro tugude don hawel mako do dagana do woni dimat dum non ko wodi dimat wuro e dimat diwan en wodi pete wuro e pete diwan dum non o do bangi dum do woni mbeten Fuuta Tooro joni non cuuden do ko yimobe do pekan mu dillere mu sawali mu kumbala mu nale mu yela konti dum do woni e fami ko kinde dendi njey senbi e fantang dum ko aynabe nay senbi gumbala ko sebbe senbi pekan ko subalbe senbi dillere ko mabube sen bi yela wala konti dum ko awlube sen bi sawali ko lawbe sen bi nale dum ko gallum ko dum do ko cinde dendi ene wod non e der hen ko herin ko yim fo poti ko wayno lele ko wayno chongi chongi woni jimdi wañobe ene wodi kerole dum ko jimdira dobe ene wodi buri bali dum do ko yimo fof poti kala mone wanya ene wawi yimdu chongi kala mone sagata jontudo bawdo yimdu beldo dande wayi de lele kala gayna ko gudewdo e bali wala nan wawi yimde ndido jimdi dum non ene wayno en paciri diwano holko woni lajjande holko woni yimen kagal holko woni Fuuta Tooro